tan sharia am ne wi avocat ji ko so tawi dossier gasani avocat ji nani hen an avocat o fotani haalde hen ko ɗum tan wona wasde hoolade on min gummi koye wadde respecté ko déontologie am wi. Merci professeur, min nangnima gantu e oɗon banggue e sabu c'est le professionnalisme, c'est le professionnel qui parle. Voilà, min jaɓinima ko namdiɗa ko ñaguiɗa min ko sen iwi ummimo ɗon jawten e toɓɓere wonde ko ɓooyani ko Cheikh Bamba Dièye waɗino ɗo hen sorti goto yaltino ɗo hen haali ɗo hen konngudi ɗi belani faade magistrat ji Sénégal o yehi ni haw siti haw haali inde wayno ko ƴattiɗo jomumen ni wonde les magistrats sont corrompus o waɗama convoqué o sali jabade convocation est ce que Cheikh Bamba Dièye kankone omo foti en tant que député ɗum ɗo immunité parlementaire makko waɗe levé o waɗe arrêté o waɗe jugé sabu propos ji waɗi déplacé ɗi walla est ce que juge o ene jogui droit jogui prérogative nelde yimɓe mum waɗamo arrêté sabu o waɗi o salimo o notade convocation mo waɗa convocation hol yiyande professeur jogui hen? o yunusi e yiyandam mi wasa rewde inde mais eno jakorimi no sharia addiri ni so tawi kanko wona ñawowo par ce que ñawowo kañum wawa hebde mo tan directement wodat garɗo e makko addanamo haala ka mais kalam ko haala procureur wonde procureur e wonde ñaawo wona gotum ɗo neɗɗo wiyete waɗi bonande ko ene foti kuugal fawe muɗum ɗon ko procureur jogui haala kañum noon liggorto koye policier ji e gendarme ɓe so tawi a waɗama convoqué a jaabaki eɓe lawol ne rokkiɓe addudema welma mettuma kanko noon caɗele ɗe so tawi jomum woni député won ko ganduɗa ene sowi ɗum wiyaka wawa ñawede wiyaka wawa nawede pour ne ñaawe kono ene waɗi ko ganduɗa ɗum rokki ɗum doole ene wiye immunité parlementaire koma député ji bandumen mbiya aha on wawi yaade o notoyo aha yimɓe ne mbawi wadde enquête ko fate makko kono noon ene waɗi ko ganduɗa ɗum so haalama immunité familiale immunité jafoɗum ni parlementaire ala hen doole kala nde ganda wiya député wona député tan kala neɗɗo waɗi ko wiyete flagrant délit ko a waɗi hunde nde ganda namnaki enquête ene leeri nañ way ko noon lewru ni tan no arda tan yimɓe fof jiiyen lewru ne dari ɗum kam sohlani wiide ne fade ɗon wiide komi député addantama wasde noddede e wasde ñaawede kamɓe noon e ko jakorimi eɓe jogorno rewnude ɗum e flagrant délit hokki en noon chance enen leydi men ko leydi men ne heewi diine kadi leydi men ene hedde ha hande ko wiyete jam jamalun ɗum taki gueɗe baɗe dani so waɗi ene wawi less wooda ko iwri adda jam mi anda noon so tawi ko kalanmi ko won noon kalanmi koye joom haqqillaji en on paami won ko ummoto ene jogori wadde fitina wonɓe ganduɗa so kaali hen walla mbatti hen haqqille ene itta ko ganduɗa yihino ha waɗi fuɗere nde mawni ene wawi sayde ko heddi ko noon ko hakkille jokkitta kono kam so mbaɗa raɓɓiɗina haala ka kala bawɗo wadde convoqué
ko honorto sa nota hay ka gaddateɗo hay sinno ka député yimɓe ne mbawi rewde assemblée nationale ha tengte noon mbaɗa ko ganduɗa ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ala bawɗo yeddude ɗum ene leeri naggam ɗum kam sohlani ni rewde banggue goɗɗo pour heɓdema. Merci professeur ne wayno émission men woɗɗoyini namdalam battidigal tan hadam nannude les intervenants et des témoignages saabu amin keewi kalne min mbaɗi invité neɗɗo min mbaɗana ɗum micro trottoir ko wiyete micro trottoir des témoignages asara témoignage uji yimɓe anduɓema ɓe gondunoɗa min panma ɗo en gadda hen aussi réaction ma namdalam battinigal professeur ne dilla e banggue institut des droits de l'homme et de la paix yimɓeɓe ene jiiya oɗo saaha innama ade en waɗe maltraité haqqi mum waɗaka respecté droit ji mum mbaɗaka respecté ɗo e Sénégal même eɗen jiiya les hommes de tenue là so ɓe mbaɗi arrêté les civils eɓe mbaɗa ɗumen torturé sa yeehi dans les pays de l'Afrique centrale wonɓe en toon mbi toon aussi droit de l'homme waɗaka toon respecté ɓe mbaɗi toon maltraité doomu adama surtout ko wayno Congo sen mbaɗi cité exemple war o no way hewde ni en tant que membre institut des droits de l'homme et de la paix e beele oɗon liggo e ngal ɗon banggal ƴewde safrude ɗeɗon uuɓe beele vraiment droit de l'homme ne waɗe respecté surtout banggue Afrique centrale to beele wonɓe toon ɓe surtout les étrangers là ena daña haqqillaji deƴƴi daña no gollori daña gartere famille ji mumen. Younous institut des droits de l'homme et de la paix gonmi ko université min goni ko université dande amen ko jangguinde droit de l'homme andinde ko woni droit de l'homme min mbaɗa feere noon kadi ha yaaday histoire meɗen e culture meɗen enen fof eɗen gandi haqqe neɗɗo kono kadi haqqe neɗɗo fawti e kono no gonal men sifori ni ko nafata Amérique naaɓe nafata France naaɓe portugais naaɓe heddiɓe ɓe wona ɗum woni ko nafata en wona no ɓe cifori toon ni tan ko enen ko noon mbawata hen siforade ɗum taki hay sinno eɗen kaala droit de l'homme il faut mbadden ɗum e culture meɗen mbadden ɗum e histoire meɗen yaada e jamanu men yaada e société meɗen minen noon min gonani ONG min gonani association min kaɓantake droit de l'homme min dokkara ko haqqille min cifnortu min gandina ko ganduɗa ɗum woni ko sarɗiyaji baɗanoɗi beele ene wawa teddinde neɗɗo ɗum taki noon mi wawa yaltude boowal caggal université hayso mbaɗa haala ko fate droit de l'homme mbaɗa kaldami kono puyɗo famirta eno futankoɓe kaldata ni ko fate noon to kongoto e banggueji keddiɗi ɗum ko yimɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe gardi en kamɓe jogui hande o saaha laamu yimɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen ñawata ñawowo noon ala ko wawi wadde so tawi haala addaka e muɗum ko ɓen de poti wawde wallude en ko fate on banggue so ɗum ɓenni mi artay audio goɗɗo mi yinno haalde haala policier ji e gendarme ɓe ko adi foof neɗɗo fawi koye hulde Allah so tawi aɗa huuli Allah aɗa waɗi Allah ne woodi aɗa foti rentade neɗɗo sa yi ɗum wadde muɗum ka fotani wadde ɗum fawi koye needi hay sinno ni to banggue ma Allah woodani toñangue dal moƴƴani kala ne jiiɗa wiya policier fi neɗɗo gendarme fi neɗɗo kanko hoore makko foti ko fiyede o sellani neɗɗo kay ala ko fi ɗum so wiyama neɗɗo waɗi ko boni on kay joƴƴin ɗum mbaɗa hen teddugal so tawi sari ne rokkuma wawde namnade ɗum namnoɗa ɗum so welama o fena so welama o wasa jabadema
ko heddi ko noon wiide ne neɗɗo mawɗo kellifaɗo neɗɗo miskino weeɓani ɗum ko miskinagal neɗɗo yaha wona police wona gendarme o fiya neɗɗo ko wonde miskine ko wonde pauvre ko ɓen tan mbaɗata ɗum yimɓe ɓe ngannduɗaa Allah tan anndi no naatire ɗo naati ɗo so woni no kay aɗa nehaneede moƴƴiri a wattandani mi wiyani noon ene waɗe kamɓe fof e mbaɗa ɗum wasani wonde ko ɗum taki noon sarɗiyaji ne jalta pour wawde wadde protégé neɗɗo o mi annda so tawi mi jaabima namdal maɗa